makko, haa ɗum bonni haqqille makko ɗen. Lislaam on no waɗi ko yagginirte, no waɗi ɗum hidde muuɗum. Al muskiru, ko wi'e muskir, ismu fa'ilin min askara ash-sharabu fa huwa muskiru. Al muskiru ko innde golluɗo on. Ɓe nganndi ko golle ɗen, maa wi'en gollal ngal e golluɗo on, e ko gollaa kon, e innde golluɗo, e innde gollaaɗo e mu'um, e gollirkun kun, e ka gollaa ɗon, e no golliraa ɗon. Ɗum woni e almasdar on, e fi'il on, e fa'il on, e maf'ulun bihi, e on no ismul makan, e ismul zaman, e ismul ala. Sa inni daraba, ad-darbu, ɗum woni masdar on. Daraba woni fi'lu, fi'lu madi, yadribu, yadrib. Ad-daribu woni ismul fa'il, al-madrubu woni ismul maf'ul, al-midrabu woni alahun piyirkun kun, al-madrab woni nokku ka piyaa ɗon, ma zaman fewndo ka piyaa ɗon. On non, si tawi ko fi'lu ruba'i, askara, wano a'lama, yu'limu, wi'a al-mu'lim. Adhaba, yudhibu, al-mudhibu. Fi'lu ruba'i on ko tawata ruba'i mazid. Maana ko sulasi wattaaɗo hamza ɓaawo mum, fiyooɗo ta'diya, ko ni wonta ismu fa'il makko. O wi, min askara ash-sharabu, wi'ugol njaram ɗan sulini, fa huwa muskirun, ɗan ɗon njaram ko sulinay ɗan. Idha ja'ala sahibahu sakrana, si tawi njaram ɗan waɗi wondiɗɗo mum on, yani waɗɗo ɗum on, yarɗo ɗum on, waɗi mo suluɗo. Wa sakranu, o woni suluɗo, khilafu sahi, ko luutondirɗo e jogiiɗo haqqille. As-sahi, ko mo tawata ɗaanaaki, haqqille mum bona. Sahi. Was sukru, woy mandirgol, e mandirgol ngol, ma sulugol ngol, fil istilah, ka istilah, ka yewtere karamokooɓe, huwa ikhtilatu al aqli, ɗum ko jillondirgol haqqille ɗen, haqqille ɗen jillondira, piyondira. Tawa naa ko on tigi wowno miijaade kon o miijoto, naa no wowno yi'irde piiji ɗin non o yi'irta ɗi. Haqqille ɗen jillondiri, ɗe wuddi. Wal khamru, beere nden non, muharramun bil kitabi was sunnati wal ijma. To jeyaa ko watta haqqille jillondira, tawa piiji ɗin o yi'irtaa ɗi hannde kadi wano o wowno ɗi yi'irde non, nde beere. Nde non, harmugol mayre on ko ittaaka ka deftere Allah, e ka sunna Nelaaɗo, e ka fottaangol sahaabaaɓe ɓen e julɓe ɓen fow. Qala Allahu ta'ala, amma hollugol wonde beere nden, harmugol muɗum ko ka deftere Allah itta, ko konngol Allah towɗo on ka o wi'i ɗon, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Allah ewni ɗo julɓe ɓen o innde gomɗinal, hey ko onon yo gomɗinɓe. Anndee beere nden ko woni wo, innama. Anndu beere nden ko nde woni kayre e cokki, almaysir ko cokki, ɓe tukulooɓe wiyata cokki, enen ko konti wiyen loterie. Foolondiro fii ɓurɗo geɓal. Foolondirgol ko hombo ɓuri welde ƴiiƴam, welde ɓanndu. Ɗum woni yo yimɓe hawtutu wallina. Waɗoyee tirage, ɓe hawre ɓe geɓal mum yaltoye mum wo ɓen ɗon gaño ƴetta. Wal ansaabu, e sanamuuji ɗin. Al ansaabu ma nusiba lil ibadati li ghayrillahi. Kala ko waɗaa, wi'aa ɗum ɗo yo rewe, yo mawnino, yo du'ore, yo barkinore harana Allah. Wal azlamu, e sigeeji. Azlamu ko ɗaɓɓitirgol kadi anndugol ko wirnii, ko waɗoyta yeeso, ɗaɓɓitira ɗum, woni ko ceede on tigi waɗi ɗum, maa ko ramli o toɓɓi, maa no o gerdi wo. Kamɓe no ɓe waɗirayno, ɓe winndayno e kuɗol, ɓe winnda e maggol ɗon if'al, waɗu. Ɓe adda kuɗol goo, ɓe winnda laa taf'al, wota waɗu. Ɓe adda kuɗol tataɓol, tawaqqaf, darto taw. Wi'aaka ya waɗu, wi'aaka ta waɗu. Ɗii ɗoo kuɗi tati, ɓe ƴetta ɗi, ɓe unta e dunkawal. Dunkawal tawa hunnduko maggal on ko beru karamol gootol pet heƴata, kuɗol gootol. Ley ton no yaaji ɗi tati no ɗi waawi wonde ley ton. Kono si a junnitii ko gootol tun waawata yaltude. Si ɓe untii ɗe nder ton, ɓe hayla, ɓe hayla, ɓe hayla haa ɓe junnita. Wongol sortoo futta. Ɓe ndaara ko ɗum winndi e maggol. Si tawi winndike, tawi ko winndingol e ɗum if'al, waɗu, ɓe inna haaju on feewi. Ɗo haray hiɗa waawi yahude. Si ko fokkutunooɗo e laawol. Si ko faalnooɗo ƴamude waɗi e ɓayta, ɓe inna naɓu haɓɓere gol. Si tawi kuɗol yaltungol ngol, ɓe tawi ko winndi e maggol ko laa taf'al, ta waɗu de, ina moƴƴa, laawol ngol feewaali. Feewa habbota. Si tawi ko wingol tawaqqaf, darto, ɓe fuɗɗito kadi. Si ko ngol ɗon yalti, ɓe loowita ɗi kadi fahin ɓe hayla. Ko noon ɓe gerdata, fannin ko ngol ɗon tawaqqaf, darto, ko ngol woni e yaltude, ɓe fuɗɗitoto. Haa yaltoya wiingol waɗu maa taa waɗu. Ɗum ɗoo ko ɗaɓɓutugol koddoriyee Allah, haɓɓitoo yi'ay koddoriyee Allah. Ɓay ko ɗaɓɓutugol fii yo anndugol ko waɗoyta kon janngo maa faɗɗi janngo maa ko arata maa ɓaawo duuɓi 5 maa ɓaawo duuɓi 10. Ɗum ko ko wirni, ko koddoriyee Allah, ko Allah anndi ko honɗum watta janngo, ko honɗum watta faɗɗi janngo. Neɗɗo no eɓɓa non, inna ñande kaarire huunde kaari mi waɗay, huunde kaari maa huunde kaari waɗay. Gasa Allah laatina, gasa Allah saro laatinde. Ɗum ɗo dagaaki. Ɗum ɗo ngo ndaara, ɗum ɗo Allah wi ɗum ɗo fow o wi rijsun, ɗum ko woni ko ko soɓi tun. O wi innamal khamru, o wi, o addi innama. O wi nde beere ko woni wo, nde beere. E o carte, e ɗi sanamuuji, e ko ɗaɓɓitirgol ɗum ngo ndaaro, ɗaɓɓitirgol anndugol ko waɗata janngo, ɗii ɗoo nayi, ɗii wonaali sinaa rijsun ko soɓuɗum. Soɓe on wonaa soɓe tawa si memiima a tuunay, kono ko soɓinay finde neɗɗo nde, soɓinay jikku makko ngu. Min amali sheytaani, o wi ɗum kadi ko golle sheytaani mum. Fajtanibuuhu, woɗɗitee ɗum. Pottitee ɗum, la'allakum tuflihun, no gasa so tawi on woɗɗitike, on malete. So on tertike, on accite. Lislaamu artay ɓe waɗa ɗii ɗoo fof, tawi ɓe yaray beere haa ɓe ɗonɗita. Tawi ɓe gollitiray o maysir, moƴƴi noon. O loterie, woni ko national, woni ko jooni jooni, woni ko Guinée Games, woni ɗin fof, ɗum woni maysir, Guinée Games. Sanamuuji ɗin kan no annda, eɓe joginoo Hubal, ɓe joginoo Nduuɗa, e Laata, e Uzza, e Manaata, e ɗiɗa, e ɗiɗa. Ndaarugol ngol kadi, ndaarooji ɗin, kala ko ɓe faalaa waɗde, tawa ɓe yahay ɓe ndaaroya, haa ndaaro ngon inna ɓe yo ɓe waɗu, si ɓe fuɗɗoo waɗde. Allah wi'i ɗum ɗo ko soɓi, ko golle seytaane, woɗɗitee ɗum. So on faalaa maleede ko yo woɗɗito ɗum ɗo. O wi'i innama, o adi non ella on. Ko fii honɗum Allah haɗiri? Ɓay ko Allah haɗi woo, taway tanaa no nder mum. Innama yuridu shaytanu, anndu ko seytaane faalaa woo, ko o welata mo woo, ko o yiɗi woo, an yuqi'a, ko nde o liɓata, baynakum, hakkunde mooɗon, al adawata, ngayngu, wal bagda, e konnaagu, hara honto ɗum iwrani on, fil khamri, hara ka beere. Yarayɓe beere ɓen ko heewi ɓe sakkitora e sonto. Yarɗo beere mandiri wowlay ko haanaano wowlude. Anndi kaari no yennammi, anndi kaari ko wiimmi, anndi ɓe ne foti tewto on o alaa, anndi mo suuɗi, anndi hannde kadi a yaali gite makko ɗen. Hein? Wal maysir e o ɗo, e o ya nasiibu ɗo, o Guinée Games. Wa yasuddakum, o sakkoo on kadi, tukulol wiyata o faloo on, maanaa o sakkoo on, an zikrillahi, ga jantagol innde Allah. Si on tigi no suuli fe on ɗon, na jantagol innde Allah on, o juuloyta. Si tawi kadi mo juude carte ɗen, maa mo puusde daamu on, ɓe e kori ɓe noddiri, ina, i, pooɗo ɗon, addi, liɓ, mi ñaamiima. Mi hendi ko as o mi hendi. Non ko an jogi élastique ko min jogi ɗum ɗo. Ɓe wona sonkugol ɗon. Haa juule arte. Wa anis sala, e gaa e julde nden, fa hal antum muntahuna, ene on ari, on haɗitoto? Haɗitoɗen. Sahaabaaɓe mbayri ɗum ɗo jippike, ɓe inni, "Qad intahayna rabbana, qad intahayna rabbana." Allah men acci, men acci. Mo ɓe yahi kala ka marno luuluhum, ma biiniiri, ma pootihum, ka beere woni, ƴetti fof naɓi hibboyi. Ɗon e ɗon, naawigol, awa jooni haa miijito haa ɗum ɗo lanna, taw tigi perdu, ɓay ɗum ɗo ko mbuuɗi sooda, haray ɗum ɗo ɗumannagol bonnugol, kono hannde kadi yeeso ni, so Allah jaɓi ɗum antinataako. Kamɓe nano ɓe wonno de. O wi'i, "Wal khamru", ko wiyetee beere, "kullu ma khamara al aqla", ko kala ko jillondiri e haqqille, suddi haqqille ɗen, suumi ɗe. Ay, ghattahu, ko wirni haqqille ɗen, suumi ɗe, min ayyi maddatin kana, kala matière wonɗo, woni ko ko selbi, woni ko ko tekki, woni ko hendujum, ko gaz, woni no wayi, won wayi, kala matière. Wa fi sahihayni wa ghayrihima, mo masiɗo o ghayru, na ghayru de, ko ghayri, ko badal. Ari ka defte selluɗe ɗiɗi e defte goɗɗe goo, hara na ɗen ɗon, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Nelaaɗo maaki, "Kullu sharabin askara fa huwa haram." Kala njaram sulinɗan, hara hiɗan harmi. "Kullu muskirin khamru." Kala ko sulinta woni beere. "Wa kullu khamrin haramun." Kala beere no harmi. "Fa kullu sharabin askara kathiruhu fa qalilu haram." Kala njaram, si tawi buy majjan on sulinay, seeɗa mo sulinta on no harmi. Taw on tigi ni jooni, "Ah, non, ko seeɗa ni mi yari." Ɓay mi yari, hay hakkillam bonaano wuri. Mi anndaali mi yari ɗum. Haɗaali mi yari, golle haɗaali mi waɗi. Ɗum ɗo mi waɗi ɗum la. Madama ko beere. Sa ɗuɗɗini no a sulay. Fii a ɗuɗɗinaali haray, hatta harma e maaɗa. Wa huwa khamru, ɗum haray woni beere. Min ayyi shay'in kana, kala wo e huunde ka ɗum itta moƴƴina. Sawa'un min asiril inabi, foti ɗum noon ko e haama ɗum inabu, ko inabu haama ɗum, aw min ghayrihima, ko goɗɗum go haama, hay si tawi ko mango, ma leemunne, ma banana, ma maaro, ma tamaro, si haamaama, jillaama e goɗɗum ko bonnata hakkil ma, ufaama ɗon haa, si ufaama haa no goɗɗum piiji goo, si ufaama haa tawi henndu wifaali few, wonta e beere. Kala ko tawata, si ɗum ɗon yaraama, bonnay hakkille, woni beere. Woni ko ka tugiije itta, woni ko ka tigiije itta, woni ko ka tigaaje itta. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Umar o maaki, "Al khamru ma khamara al aqla." Ko woni beere ko ko wirni haqqille ko. "Fa kullu shay'in yasturu al aqla," kala huunde suuɗaynde haqqille ɗen wirna, "yusamma khamran," haray wiyete ko beere. "Li annaha summiyat bi dhalika," sabu beere nden ko honno wira khamru? Li mukhamaratiha lil aqli, ko sabu nde wirnay haqqille, nde suuɗay haqqille, ay satruha lahu, ko ɗo itta khimar, tiggaare sonnaajo ɓay suuma e hoore nden, inna khimar. Wa hadha qawlu jumhuri ahli lugha, ko ɗum ɗo woni konngol, woni firo denndanangal yimɓe haala Aarabu ɓen, famɓe haala Aarabu ɓen, ɓe inni alhamru, beere nden ko nde wira beere ko ɓayde sudde haqqille suumay. Kala non njaram, maa ko muytetee, maa ko muretee, maa ko lunnetee, maa ko piketee, tawi suuɗay haqqille suuma nde fes, ta on tigi wona mo alaa haqqille, waɗa golle mo alaa haqqille, haray ɗum non woni beere. Qala ash-shaykhu Taqiyuddin ibnu Taymiyata, oɗo karamokoojo maaki rahimahullah, wal hashishatu najisatun fil asahhi. O hashisha ko haako goo no ñaami, ko woni e leyɗe Arabu ko tentini wano Yaman. O yiɗi nokku ko soɓi, e ko ɓuri selde konguɗi karamoko ɓen wayi haramu, ɗum de kadi no harmi. O shisha no hewti ka men ga koy. E nokke gonta ɓe pooɗa tawi no ɓe waɗi to, e birirri ma wo fonde ma ɗuma on. Ɓe waɗi rakoro on ɗo, ɓe huɓɓi toon yimɓe golo golo no ɗo pooɗa. Sawa'un sakira minha aw lam yaskar. Foti on tigi noon, o suli e ɗum ɗo ma o sulaali. So on tigi pooɗi sisa on, wona darura tan yo on tigi sulu. Kono no harmi. Wal muskiru minha haramun bi ittifaqil muslimina. Ko tawata e muɗum o hashisha. Shisha on ko tawata surinay kon, ɗum julɓe fof no fotti wonde no harmi. Wa dararuha min ba'di al wujuhi a'zamu min darari al khamri. Lorra o shisha e geese goo, cenɗe goo, lorra mum no ɓuri lorra beere. Ko ɗum luuɓi kon, ko ɗum bonnata ñiiƴe kon, ko ɗum kaani kon, ko ɗum addata ñabbeeli kon. O wi wa zuhuruha fil mi'ati as-sadisati. O wi yaltugol ɗum ɗon no feeña, Ibnu Taymiya o wi, ko ka 600ɓere, ani ka 6e siècle. Ko ɗon ɗum yalti, hari anndanoo kala. Intaha kalamu, ko ɗo haala makko kan hatti. Wa hadhihi al-hashishatu, o wi ɗii ɗoo puɗi noon, ɗi ñoogeeji ɗoo, wa sa'irul mukhaddirati, e denndanangal, e bonnooji haqqille ɗen, ɗum woni dorogo on, ko dorogata kon fof, min a'zami ma yaftiku al-yawma bi shababil muslimin. Ɗiɗo jeyaa ko ɓuri mawnude hannde, ko woni e halkude, bonna, fataka, wara, bonna haqqille, yorna ngaandi, feetina hannde sukaaɓe julɓe ɓen. Ɗum ɗo ɓuri. Sinda woni beere nden, ko dorogo woni e waɗde kon hannde sukaaɓe ɓen, beere fayda alaa e waɗde ɗum. Wa hiya a'zamu silahin. O wii noon oo ɗoo dorogo, ko o woni aala ɓurɗo mawnude, yusaddiruhu al-a'da'u diddana, ayɓe ɓen ɓe woni importude ɗum, exporta, itta ka muɗum, adda ka meɗen, fi wonu contre men, fi yo bonnu haqqille sukaaɓe men ɓen, ɓe tawata ko ɓen ɗon habborɗen janngo. Yo wonu e almaamiiɓe, yo wonu lamɓe, yo wonu ministre ɓe, yo wonu intellectuel ɓe, yo wonu moƴƴinooɓe piiji, darantooɓe e gérooɓe leydi ndi. Tawi ko ɓen ko dorogotooɗo haa darora hoore kolli ɗin, ko on ɗon wi'a yo wonu ministre, ma yo wonu président, ma yo wonu almaami, ma yo wonu ɗum ɗo e ɗum ɗo, haray feewaani. Wa yurawwijuha al mufsiduna fil ardi, no publicité ɗum, rawwaja ko rerɗingol yimɓe yo ɓe soodu, waɗa publicité, e okka ɗum valeur, bonnooɓe ɓen ka leydi ɗo, min al yahudi wa umalaihim, al yahudu ɓe e kurkantooɓe ɓen, ɓe ɓe woni e huwondirde ɓen. Li yaftiku bil muslimina, fii yo ɓe halku julɓe, yo ɓe war ɓe, yo ɓe bonnu fii maɓɓe. Wa yufsidu shababahum, ɓe bonna sukaaɓe maɓɓe ɓen. Wa yu'attiluhum anil ittijahi, ɓe ɓolɗina ɓe, ɓe wona mu'attal, ko mo ala wadde e huunde. Sina mu'attal ko tawata wona fonctionnel, gollata. Ɓe ɓolɗina ɓe anil ittijahi lil amal, ga e fewtugol yaha ka golle, nafay li mujtama'atihi, jamaaji maɓɓe ɗin, communauté ji maɓɓe ɗin, wal jihadi, e wakkilagol haɓari diini fii diina maɓɓe kan, wa saddi udwanil mu'tadina, e sakkagol jaggitande jaggitooɓe maa tooñande tooñooɓe, ala shu'ubihim, e hoore e population ji maɓɓe ɗin, jamaaji maɓɓe ɗin, wa biladihim, e leyɗe maɓɓe ɗen. Sukaaɓe tawata hari si tawii no hakkille maɓɓe ɗen bonnaaka, ɓe dorogaaki, ɓee ɗoo haray ko ɓe fewtano ko gollugol golle nafayɗe jamaa maɓɓe on. Ɓe waɗa jihaadi kadi fii hiwgol diina maɓɓe kan, si diina maɓɓe kan menasaama. E ɓe daroo kadi sakkagol kala fokkitanɗo leydi maɓɓe ndin maa jamaa maɓɓe on. Kono ko si on tigi no mari hakkil. Hatta asbaha, haa jooni wonti, kathiru min shababil muslimina, ko heewi kon e sukaaɓe julɓe ɓen, mukhaddarina, ko ɓe dorogaaɓe, ko ɓe feetuɓe tun jooni, ɓe alaa haqqille. Ɓee ɗoo woni alatan, ɓe woni e donngal, ala mujtama'ihim, e hoore jamaa maɓɓe on. Jooni ɓe woni rondaaɓe ko ɓe ñaamata kon, ko ɓe yarata kon, ko ɓe ɓornotoo kon, ko ɓe ñawndirtee kon. Ka fuɗɗi haa ka hatti ko yimɓe waɗanta ɓe, kamɓe ɓe waawata waɗde e huunde. Tawi on tigi no soka, kasalamokoojo wonɗo ka nder kaso, on ko honno waawi waɗde? Ete wonkii bee ñaama, bee yara, bee ɓorno, bee ñawndo. Ɗum ɗo fof hombo woni ɓe waɗande hannde? Ko yimɓe, hay si ɓe sokaaka jooni, si tawi woni hay fus on tigi waawata waɗde kala. Piiji ɗi fof neɗɗo no hatte, hattoo, tawa no ɗoyti e makko alaa, kono o huutoree haa heddi haqqille mum. Boofoojo, en waawi halfinde mo goɗɗum. Hay si ko dankagol boofol. Hay si ɗum no woodi ɗo, ko woodi ko kayna. Bunɗo, no woodi ko waawi ga. Bunɗo no waɗi almaami. E taƴa junngoojo, no woodi ko waawi waɗ. Amin kala neɗɗo e tere makko ɗen fof no waawi, tawa alaa, paho no waawi huutoreede e piiji goo. Boboojo no waawi huutoreede e piiji goo. Kono feetuɗo, mo alaa haqqille, hay huunde alaa ko jonneten. Responsabilité ɓurɗo fanɗude on, en wiyata awa en ɗum ɗo halfine feetuɗo on. En watta no hulɓini, no yurmi, no maapini, no aani. Ɓe wonti dongal jama maɓɓe. Aw yaishuna rahana sujuni. Ma ɓe hoɗa ka, ɓe wuura ka nder kasooji. Ɓe wona tun, ɓe sokke ton. Kullu dhalika, ɗum ɗo fof, min athari, ɗum ɗo ko e batteeji, rawaji tilka almukhaddirati, e rawaji ko marsugol, ko publication, ko anndegol, ko huutoregol e o dorogu ɗo. Wal muskirati, e surinooji ɗin, fi biladil muslimina, ka leyɗe julɓe ɓen. Fala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yaade porto ɓen kamɓe hiɓe haɓirde ɗum ɗon ko ɓe mari feere kon fuu. Ɓe waɗi aalaaji, détectooji o dorogu. Ka aéroport ji, ka frontière ji, e nokkel ɗin fof, sa rewoowo, ɓe untay e machine, donc kun, si tawi drogue no ton, machine kun hollayawa ɗo, kaɓɓoyi yette ɓeya ɓen no nder ton. Watti jooni yimɓe ɓen ɓe moɗa, ɓe waɗa e pooreeji, ɓe moɗa ka reedu, ɓe feƴƴa. Ɗo ɗum kadi anndoya, ɓe ko honto ɗum wona e rewneede. Haa tawi ɓe anndi jaka woɓɓe no moɗude. Ɗum kadi ɓe waɗi scanner. So on tigi naati, ɓe scanay mo ɗon. Si ɓe scanay mo ɗon, ko woni kadi teteki kon fof ko yalta. Si kaɓɓoy kon ɗum ka ɓe nawa yawtuta ɗa tan. Wallahi. Yehi haa tawi woɓɓe no wakkili ƴettugol boobo, ɓe wara boobo haa ɓe gayni. Ɓe itta reedu ndun ko woni ton ko foti teki ɗum. Ɓe loowa ton dorogo haa heewa, ɓe ñoƴƴa. Ɓe ɓorna haa moƴƴa, ɓe wundo, ɓe yaha. Yahi haa woɓɓe lumbida e mum, woɓɓe nangida e mum. An o boobo ma o muynata, wullata, watta e hunde. Ɓe woɓɓe ko, goɗɗo ko ɗum, debbo ko ɗum waɗi. O yehi haa kono debbo mo jooɗodi on no, ko jooɗuɗo. Hino ko ɓanndu boobo. Kono o yi'aali ka ɓe wonno, ɓe yahi ko yahata, ɓe weeri ko yahata leere 4. O yi'aali o no wulla, o no piti pitinno, o no muyna, o yi'aali. O ceppi tun, o Haalni o wi police, woni police ɓen. O boobo ɗo, nene o boobo. Ndaare o boobo, ko boobo honɗum ni? Mi tawi ko boobo doroogu, boobo reeduɗo doroogu, ko fure. Haa ɗi mbuuɗi ka haka ɗi woni naɓude yimɓe ɓen ɗon on ɗum. Kamɓe ɓe haɓude, enen noon ka leyɗe julɓe, tentinii e leyɗe julɓe ɗe développaa. Doroogu no yeeyiree wano ojji bonɗi yeeyirtee. Ɗum no hulɓinii ka fulawaaji meɗen ɗon, a taway, yani doroogu on e cigarette on, simme on, ay, ko gootum. Ko fayda ɓe tawata no yeeya cigarette ɓen fof, haray kadi kaɓɓum doroogu kun no nder ton. Alaa. Police yaata ton lanndo, wona hay gooto. No tertorani. Allahu musta'an. Ko ɗum si buy no feetude ɓe ina ko jinna. E ɗi jinnaaji no tampani en. Ha! Ha, problème ko jinna. Ko jinna, harana jinna few. Ko doroogu. Allahu musta'an. Wal khamru haramun bi ayyi hali. Beere nden no harmi alhaali wo alhaali. La yajuzu shurbuhu. Dagaaki shurbuha ɗo wonde. Beere ko muannas. Wi ɓay ko muannas majasi, misal. Dagaaki yargol beere nden. La li ladhatin, wona fii dakamme, wala li tadawi, wona sabu ñawndorgol kadi, wala li atashin, wona fii on tigi no ɗonɗa de, ina yar beere nden o itta ɗonka. Wala li ghayrihi, wona huunde. Si na hara huunde wootere, on tigi ɗeɗɗo tawa o maaye jooni, hay huunde ko selbi ko yarete ittugol ɗeɗɗere nden alaa si na beere nden. Wonaa noon yo yette ɓe ƴetta ndiyan na fof ɓe na ɓe suuɗoya to, ɓe wirna, ɓe ara ɓe, miɗen ɗigge ɗum alaa e nokku ko yarete so na henken, ko ɗum yarnimmi. Allah no ɓuri on tigi yoyde. Amma tahrimu tadawi bil khamri, amma noon harmugol ñawndorgol beere nden, ko honno tinni tawde no harmi? Fali qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, innahu laysa bi dawa'in, anndugoy nde beere on, naa nde ñawndiigu, naa nde lekki dey, walakinnahu da'un, kono kan nde beere ko kayre woni ñaw on, wonaa nde ñawndiigu. No woodi awa wi'ooɓe no nawna o no beere nden ñawnday lekki pali, ɗum ɗo e ɗum ɗo, o lekki ɓuuri, ko lekki ɗum ɗo, fenaani. Beere nden ñawndata, bal ñawnay. Pellet, ko Nelaaɗo maaki ko ɗum woni goonga. Ko ñaw. Rawahu Muslim. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ibn Mas'ud o maaki, inna Allaha lam yaj'al shifa'akum fima harrama alaykum. Allah waɗaali cellal mon ngal e nder ko o harminani on kon. Si non haray piyondiri, haray ko waɗee ta waɗee. Waɗee ta on waɗu. Si tawi o wi'i ñawnde, o ƴetti cellal ngal ko dikkinta kon, o waɗi e nder ko harmi ñawndorgol. Haray ko no ɗum woni? Waɗoowo sharia on watta ɗum few. Allah watta ɗum few. Kala ko wi'ta on memu, annde nafoore alaa ɗum. Amma tahrimu shurbihi li daf'il atashi, amma tahrimu shurbihi li daf'il atashi, amma harmugol yargol beere nden fii pottingol ɗonka, fa li annahu lam yahsul bihi rayyun. Ko sabu heɓortaa nde beere ɗo ɗonɗutugol. Beere ɗo ɗonɗintinta. Bal fihi min al hararati ma yazidu al atasha. Accu kan no e nder beere nden ko wuli, nguleendi alcool on, ko tawata ɗum ɓeyday ɗonka kan wuri. Na fii wi'ugol ittay ɗonka. Wa amma idha shariba al muslimu khamran, amma si tawi julɗo on yari beere nden, aw shariba ma khulita bihi, maa ɗum on tigi yari ko jilla e beere, na beere 100% kono no jilla toon no ɗuuɗi. Kal colonia, wano o colonia ko noon e parfum, no jilla e njaram goo, wona 100% beere, kono beere nden no jilla nder toon. Wona wiya ko nande e muɗum minal atyabi, immorde e parfumji, tiyab jam'u tib, allati fiha kuhulun tuskir, ɗi tawata no e nder muɗum alcool sulinoowo, mata shariba al muslimu shay'an min dhalika mukhtaran, tuma wo julɗo yari ɗum huunde e ɗum ɗo, mukhtaran, tawa kanko suɓani hoore makko, na o doolaaɗo, aliman, tawa himo anndi kadi ɗum ɗo no harmi, himo anndi kadi alcool no nder ton, anna, himo anndi anna kathirahu yuskir, wonde buy muɗum sulinay, fa innahu yajibu an yugama alayhi haddu, haray anndu ko haani kon wonde no waɗɗi ñinnugol hidde e hoore on tan. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo ko maaki, "Man shariba al khamra fajliduhu." Mo yari beere, foccee mo. Rawahu Abu Dawuda wa ghayruhu. Idan o addani en ɗo shartiji ɗi. Sharti on, taw ko yontigi, tawa ko julɗo. Si ko keefeero yari, ɗum de jokka en. Yo taw ko kanko suɓani hoore makko yargol ngol, na doolaare. Si ko finkaari ƴetta en na, sa yaraali beere nde men warete, on tigi yariri sabu ɗum. Ɗum noon kadi o hiddataake. Yo taw hara mo anndi, himo anndi wonde beere no harmi. Ɗo noon, wiigol, "Menen men jannga, men muutaaki ko ɗum wasi men annda beere no harmi." Na ɗum noon de. Si tawi jooni ko neɗɗo naatuɗo ka diina kesum, mo naati, yo naali e lewru taw. Si oɗo yari beere e foccata mo, ina menen men annda ɗo, menen men, min ɗo sikka l'islam, ɓay menen kam e diina amen kam e wonno toon kam, ma a, hari ɓay na e diina men woni, menen men yaranno, men sikka ɗum na problème. Oɗo no jaɓane. Ma ina julɓe wuuruɓe e suriiji. Tawa ko mawɓe, mawɓe muɗum wonno julɓe, kañum kadi fini tawi no wiyee Muhammad, no wiyee Aisha, no wiyee Khadija, kono annda huunde riba sira e diina. Karamokooɓe yahaali toon, ɓe annda hay fus, ko julɓe tun ka innde. Wano ɓen ɗon no jaɓane nganto anngal anndugo. On tigi annda kadi, jooni on tigi anndi ñaawol nde wonde no harmi. O annda ɗum ɗo, ɗum ko beere ni. Ma beere no jillaa toon, ko tawata, kammiya waɗa toon on, pourcentage wonɗo toon on sulinay. Ɗum ɗo, si ɗum ɗo fof timmi, haray on tigi watte hidde. Si tawi on tigi no anndi beere no harmi, kono o ɓannanaama ko yarete, o annda ɗum ɗo ko beere ni. Kanko mo sikka ko Coca-Cola ni. O yara tun, hakkille bonen. "Ko ɗum yarnuɗo mi ɗo? Onon de ko ustaas ɓe ne. Onon on yarata, onon o ɗum alcool ɗum, on ɗum na. Ko ɗum ɓannanɗon mi ɗo?" Ay, min annda, minen sikka tun haray onon kadi ko yetto ɓe yaaɓe, na problème mon. Ɗo on tigi nan, o ɗo kadi o wattaake hidde. Te o annda nde huunde ɗo ko nde beere. O wi, sallallahu alaihi wasallam maaki mo yari beere foccee mo. "Wa miqdaru haddil khamri 80 jaldatan." Embere noon hidde, mo yari beere, embere ko hiddete kon ko lewru 80. Li anna Umara, sabu Sayyidina Umar istashara an-nasa, o diisinike yimɓe ɓen, sahaba ɓen, fi haddil khamri, fi hidde yargol beere. Ɓaawo lontike, o diisiniiɓe. O wi jama, o mooɓiti hooreeɓe sahaba ɓen fof. O wi, "Miɗo faala yo jonnan feere mon nden, mo yari beere ko jelo foccata." Ko waɗi Nelaaɗo focci 40, o focci 80, o focci gaanin ɗum. Jooni, Abubakar kadi waɗi ɗo focci 40, focci 80, focci gaanin. Umar inni jooni, "Ƴeewtee lan onon, ko onon feere mon. Ko 40 kam, ko 80." On tumaati ɓaawo diisinike ɓe ɗum ɗo, ko on ɗum ɓe fottani. O wi, fa qala Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu, oɗo o wi, "Ij'alhu ka akhaffil hududi 80." Waɗu hidde beere nden, e wano ko ɓuri fanɗude e hiddeeji ɗin, ko ɓuri fanɗude e hiddeeji ɗin ko lewru 80, haddu qadf. Waɗu eɓɓu ɗon, fa daraba Umar 80. Ɓorde ɗon Umar focci 80, o yari beere. Wa kataba ila Khalidin, Khalid ibn Walid, wa Abi Ubaidata fi Sham, ɓeɗo tawi kamɓe woni général ɓen Shami toon, kamɓe udditi toon, kamɓe halfina. O windi e maɓɓe kamɓe kadi, yo ɓe foccu yarɗo beere wo, lewru 80. Rawahu Daraqutni wa ghayruhu. Wa kana hadha bi mahdari al-muhajirin wal ansar. Ɗum ɗo ko Umar focci ko e ko diisini ɗo ko, ko e tawnde ferɓe ɓen, kummaluɓe ɓen, e ta kamɓe Madina ɓen, sahabaɓe kummaluɓe ɓen. Falam yunkirhu ahadun minhum. Hay gooto yedda ɗum ɗo, inna ɗum ɗo moƴƴa. Umar a waɗi ko satti, Umar a sattini, a ɗum annike, a yalti, a yawti keerol. Ɓe fof ɓe fankugol holli wonde ɓe fof ɓe jaɓi ɗum ɗo. Sabu na kamɓe ɓe jaɓantano lanɗo so o lundike sharia on, fii tun ko o lanɗo. Awa, haa miɗo hulta ɓe tikkananta, ɓe seytin, haray ɗum ɗo si mi wolli ɗum ɗo, haray no gasa, ɓe tikkanay men service de renseignement, aranay men ɗum ɗo. Kamɓe, goonga kamɓe wolay tun. Ɓe waawa men. Ɓay ɓe fanki, hollina elle. Qala al-Imam Ibn Qayyim, Ibn Qayyim o maaki, rahimahullah, al-haqqu, ko woni goonga kan, anna Umara, wonde Umar o ɗo hadda al-khamra, o waɗi hidde yarɗo beere, bi haddi al-qadhfi, e hidde tukkuɗo. Wa aqarrahu sahabatu, sahaba ɓe ñinni mo e ɗum, ɓe qirri ɗum, ɓe jaɓi ɗum. Wa qala Shaykh Islam Ibn Taymiyyata, o karama ko ɗo o maaki kadi fahim, rahimahullah, haddu shurbi, hidde yargol beere, thabitun, no tabiti, bi sunna, tabitiri sunna Nelaaɗo, wa ijma'i al muslimina, e fottangol julɓe ɓen, wonde 40, ko loyru 40. Wa ziyadatu, ko ɓeydi e hoore 40 kon, yaf'aluhu al imamu inda al hajati. Almaami on, lanɗo on, fewjowo on, fewndo ɗon, o waɗa e ɗum ɗon ɓeydugol ngol e hoore 40, embere haaju on. Ida admana annasu al khamra, si yimɓe ɓen duumike yargol beere, idman, ko, yani, kontingol waɗa tun, jokka ɗum fayda jikkino. Si yimɓe jikkinike yargol beere, wa kanu, ɓe woni, la yartadi'una, ɓe haɗirtaako, ɓe donkintinnataako, biduniha, gaaye ɓeydugol e hoore 40, o waɗa 80, on tumaati yo almaami on ɓeydu. Bi maana haa 40 on ɗum no fottana few. Kono ɓeydugol e hoore 40 on naɓa yeeso ton, kanko Ibnu Taymiya o wi'i ɗo ko almaami on ndaarata alhaali o ɗo. Si ko fuɗɗiɗo yarde laawol arano, wadda on huli han, "Wallahi ko hannde to, haade mi woowaano, fof fof yo on anndi ɗum ka, ustaas ka arna yo on anndi, ane fof yo on nokku ka, nokku kaari, on anndi mi, hannde mi, hay Coca-Cola si niɓɓiti fayda mi yarata. Kono ɗo, mi jokku ɓe ɗo tun, ɓe ɗumani, ɓe wi ɗum na fusi." O ɗo waɗen 40. Kono mo tawata yara haa gite ɗen wojja, ina hee, ko ɗum kadi? Ah, laisse tomber. O ɗo, waɗe lewru 80. O ɗo 40 on to woni, na problème. Ɗo e balɗe tati hare ɗum ɓutti. Ɗo ko ndaarugol, ko fewjoowo on, ko ñaawoowo, o ndaarata alhaali neɗɗo on. Wa qala, o wi'i, as-sahihu, ko selli kon, kanko Ibnu Taymiya han o woni o maakude. O wi'i ko selli kon, anna ziyarata ala al-40 ila 80, ko ɓeydugol ngol e hoore 40 on, haa ɗon, haa 80, ko ɓeydi ɗon kon, laysat wajibatan, ɗum naa ko waɗɗi ala al-itlaq few. Tawa yarɗo beere wo be heɓa 80, ma 50, ma 60, ma 70. Wala muharramatan ala al-itlaq. Harminaaka kadi few. Inne nayo ɓeyde hol 40 on few. Bal accu yarji'u fiha ila ijtihadi al-imami. Aw yurja'u fiha ila ijtihadi al-imami. Acci ɗum yiltete ɗum ɗo fii ɓeydugol hol 40 on. Watta ɗon 10 ma 20 ma 30 ma 40 kadi. Ɗum ko yiltoto ko e tinnaare lanɗo on, almiiɗo on, ñaawoowo on. Kama jawwazna lahu al-ijtihada fi sifati ad-darbi fihi. Wano daginiranɗen mo noon kanko o almaami ma lanɗo ma ñaawoowo. No daginiranɗen mo noon yo tinno sifa piggal ko o piyata kon e o hidde yarɗo beere. Jooni wi'aama tun piyu. So wi jooni ko 40. Yo piiloru 40. Ko noone honno o piirata? Ɗo kanko wonta ijtihaad. Est-ce que o ɓortay on tigi? Ka o piya e hoore conci ɗi. Ka o itta conci tekkuɗi ɗin lutta ɗewluɗi ɗin. Ka o itta haa lutta guri ngin. Ko ka balaaji o piyata, kaaka ka keeci, kaaka ka reedu, kaaka ka juuɗe. O piyay, o wallinay mo, o tanda mo, woɓɓe jogoo juuɗe e koyɗe, kaa o innay tun waala, hara goɗɗo jogaaki mo. Kaa o wi'ay jooɗo, kaaka ka o darii ɗon, kaaka dingiral juulirde, kaa ko ka justice, kaa ko honto. Ɗum ɗo fof kayfiya on, ɗum ɗo no accidaa ñaawoowo on, lanɗo on ɗon, fewjoowo on, ko kanko ndaarata alhaali on. So tawi ko yo ɓortu mo itta haa lutta débardeur hunku, so focca, biha, fa biha wa ni'ma. So tawi o acca ɗon kaftaane on, fa biha wa ni'ma. So o wi o jooni ko e hoore jaket on, ka o itta jaket on, ɗum ɗon fof jooni ko ijtihaad makko. Ɓay en newnanii mo ɗum ɗo yo tinno, o wi ko noon kadi ɓeydugol e hoore 40 on, ɓay fayda ko tabiti ko nasara sama ko 40 piino. Ɓeydoygol yeeso ton, ɗum haray on en accida mo e mum ɗon kadi. No accidirɗen mo e makko noon fii ɗum ɗaa, yo ndaaru no gasirta noon, no tanƴini ko ɗo maslaha on ɓuri noon, ɗo kadi ɗum ɗo o wi ɗum ɗon kadi watta e sookeeje makko. Intaha ko ɗo haala Ibnu Taymiya kan hatti. O wi, "Wa yasbutu haddul khamri bi iqrari sharibi aw bi shahadati adlayn." Jooni noon ko honno tabitirta e hoore goɗɗo wonde o yari beere haa wi'en yo focce? Kono piiji luttuɗi ɗin tabitirta noon si wonaa zina. Boneeji luttuɗi ɗin fof ɓorde e warngo, haa e barmingol, haa e nguyka. Hein? Ɗiɗo fof ko tabitirta e hoore wi'aaɗo no waɗi on, ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko imma waɗɗo on tigi qirro, inna mi ene ko min waɗi. So on tigi inni kañum wujji, nguykan tabiti hoore makko. O wi ko kanko wari, warngo ngon tabiti hoore makko. O wi kanko barmini, barmingol ngol tabiti hoore makko. So o wi ko kanko yari, en waawataa mo yeddande ɗon goo, iqrar. Aw bi shahadati adlayni, ma seede yimɓe nunɗuɓe ɗiɗo. Mo ko baaɓe ɗo nunɗuɓe hoolaaɓe ɓe inna ha, menen men, meɗen seedi ha o yari beere nde. Meɗen anndi ko o yari kon ko beere. Meɗen anndi o yari. Ɗo kadi tabiti, hay so yeddi, ɗo yeddugol nafata few. Amma si ko gooto petti wi o yari, oya yeddi, ɗon e inna yo wondu. So o wondi, wata en terto mo e hidde, watta mo hidde. Ɗiɗo ɗiɗi, karamokooɓe no fotti, goɗɗum e mum si waɗi, haray tabiti e hoore makko hidde nden. O qirritike, ma ɗum seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe seeditike wonde o yari. واختلف العلماء هل يثبت حد الخمر على من وجدت فيه رائحتها أو ريحها. Joomiraaɓe gannde ɓe, ɓe luutondiri, ene hidde no tabitira, hidde yargol beere no tabitira e hoore neɗɗo tawaaɗo e muuɗum urngol beere ngol, tawi hunnduko makko no luuɓa beere. Tawi ɗum ɗon ko henken ni. Ɗum ɗon sikke alaa ko henken luuɓata ka hunnduko makko. O ena mi ƴettu mi wuji ka hoore toni ɗo, mi yaraali. Est-ce que lumngol ngol tun o luuɓi beere? Tawa na conci ɗin ɗo tun woni ko faandaa. Conci ɗin o waawi luuɓude beere haran tun yaraali. Ko no waawi hibbude mo beere nden, no waawi ɓorto conci ɗin o wallina nokku taja ko beere wonnoo ɗon. Ko ka hunnduko. Si tawi beere luuɓi ka hunnduko makko, ɗum ɗon tindini wonde o yaru. Ha, yo beere ne luuɓu ka hunnduko hara o yaraali. No waawi, kono ɗum ɗon ko gokku tun tama wonde. Ɓe yeddondiri. Alaa gawlene konngol ɗiɗi. Faqila wi'ama la yuhaddu, o hiddataake, bal yu'azzaru, accu kan o yagginte tun, waawi o focce lewru 10, ma o wenge ka Facebook, ma o wowle fii makko ka marché, ma o sonkane, ma o sokoye balɗe 3, ma o focce lewru 10, ɗum fof ko taasir. Wa qila wi'ama yuqamu alayhi al-haddu, wi'ama wurin ko hidde on tigi watte hoore makko, imma lewru 40, ma 80. Idha lam yadda'i shubhatan, si tawi o nodditaaki jilɓaye, si hunnduko makko on luuɓi, ɓe inni, "Ah, ko hunnduko ma luuɓa de beere." Ah. Kono ko mi yii ɗo goɗɗo e biiniri, min mi anndaa beere, mi yari. No gasa hara ko beere. Ndaaree ɗo ni biiniri, ko beere ni. Awa hari mi anndaa. Ko shubha. Ma o inna ɓe doolan, ɓe yarnin mi. Sifa ɗum. Si tawi o wi'aali ɗum non fes, luuɓi, ii, ɗum ɗo ko honno? Ah, mi anndaa dey. Ko beere on luuɓde ka hunnduko am. Ah, mi anndaa. Na haaju am. O nodditaaki jilɓayee, ɓe wi hidde watta e hoore makko. Wa huwa riwayatun an Ahmada, ɗum ɗo, ngol konngol ɗo ko fillaa ɗum e Imam Ahmad. Wa qawlu Malik, ɗum konngol Imam Malik. Wa ikhtiyaaru Ash-Shaykh Taqiyuddin Ibn Taymiyyata rahimahullah, ko ɗum ɗo woni suɓngo, woni ko suɓii kon Ibn Taymiyya. Qaala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya o maaki, man qamat alayhi shawahidul haali bil jinaya, mo ñiiɓi e hoore mum, dari e hoore mum seedeeji alhaali, seede alhaali, seedeeji alhaali, wonde o waɗi bone, crime bil jinaya, ka raihatil khamri, wano uurengol beere, awla bil uqubati, ko o ɓuri foddude e darneede lette ɗen e hoore mum, mimman qamat alayhi shahadatun bihi. Edi o mo dari e hoore muɗum seede wonde waɗi o bone ɗo, aw ikhbaruhu an nafsihi, maa ko o wowlani hoore makko, allati, e on seede, tahtamilu sidqa, no waawi wonde goonga, wal kadiba, no waawi wonde fenaande. Wa hada muttafaqun alayhi bayna sahaba, ɗum ɗo ko fotta kadi hakkunde sahaba ɓen, wonde mo beere luuɓi e hunnduko mum wo ɓe foccay ɗum. O wi shahadatul haali. Anndi ko shahadatul haali o shahadatul maqaali. Shahadatul maqaali ko goɗɗo ara inna o ɗo yari beere. Yahtamil ko goonga makko, yahtamil hara o kansno. Ɗo a jooɗi goɗɗo mono no goɗɗo, ɗum faala mo bonnude innde. O ara o inna, kaari yari beere. Waawi ɓe ɗiɗo ɓe haalda ɓe fotta jooni kansen o inne o yari beere, wi o focce, yimɓe fof hutoo mo, fii makko bona. O wi o ihtimal no woodi. O wi sen jaɓii ɗum ɗon e hoore, ɗum no wi'aa kan, si tawi ɗiɗo seedeeɓe, ɓe anndi ɓee ɗo no nunɗi, ɓe anndiraaka fenugol, si ɓe seedike, on tigi o foccete. E hoore on ihtimal no ɗon. O wi seede alhaali on. Seede alhaali on ko e hen beere nden luuɓugol ka hunnduko makko. On alhaali ɗon ko holli o yarii nde. Ko ɗum ɗon ɓuri jogaade doole, edi ko ɓeeɗa wowli ko. Bal hay kanko o argol o wi'a en o yari. Hara alaa e luuɓude ka hunnduko makko. E luuɓugol ka hunnduko makko, ko honɗun e muɗum ɓuri tindinde wonde hii o yari? No waawi jooni o ɓoola tun, fii yo mettu en, na mi yari beere. Ko honɗun kadi? Hara o yaraali. Kono luuɓataa tinaa kay, ɗo ko kay alhaali on tigi holli. Ko ɗum woni shahadatul haali. E hoore o yiɗi ɗo sahaaba ɓen no fottani, kamɓe ko ɗum ɓe wanno, ɓe foccuno, ɓe focciri yargol beere, e sabu beere nden luuɓi e hunnduko on tigi. Wa qala Ibnul Qayyim rahimahullah, taalibaajo makko wi'i, Ibnul Qayyim, o maaki, hakama Umar, Umaru ñaawi, wa Ibnu Mas'ud, e oɗo Ibnu Mas'ud, ɓe ñaawi bi wujubil haddi, waɗɗagol ñinnugol hidde e hoore honɗum, bi ra'ihatil khamri, sabu luuɓugol beere, fir rajuli, e gorko, aw gayri ma, ko wonaa gorko debbo, mo tawata beere luuɓi ka hunnduko muɗum. Walam yu'lam lahuma mukhalifu, anndanaaka ɓee ɗoo ɗiɗo lunndiiɗo ɓe ka sahaabaaɓe ɓen, Umar ibn Khattab e Abdullah ibn Mas'ud. Kamɓe ko ɗum ɓe ñaawi, ɓe inni mo beere luuɓi e hunnduko mum o, tabiti wonde pellet ko beere nde woni luuɓude ɗum ɗoo, hay so yeddi ko yo focce. Sahaaba ɓen anndaaka e sahaaba ɓe wi'ɓe o waynaano non. Intaha, ko ɗo haala Ibnu Qayyim kan hatti. Wa khatarul khamri azimu. Bone beere nden, danger beere on, no mawni. Wa hiya matiyatu shaytani allati yarkabuha lil idrari bil muslimina. O wi beere nden ko nde woni mbaɗɗateeri sheytaane, ndi o waɗɗoto fii lorrugol julɓe ɓen. Yani ko genre de combat makko woni. Ko ɗum so faalama naatde gere, wara julɓe ɓen, haɓa ɓe, ko beere nden o waɗɗoto. Ko nden o susinta ɓe, o suttina ɓe, o wowtina ɓe, o cuɗa nde ka ɓernde maɓɓe. Inna, ko yimɓe finuɓe ɓen tun yarata beere. Holla yimɓe, waɓɓe cravate, waɗi costume ji, laɓaaɗi no jooɗi, no addi koyngal mum e hoore koyngal, e taabo e laɓaakoy, weeru hoy, ƴenƴeren ni koy, o yara. Non, sikka ɗo ko pinal, ɗum ndaari. Ɓe ko kamɓe ni. Ndaari, ɓornoɗo wa ministre ɓe. Ɗum no waawi huɓɓinde ɓe no tini, no sikka kankadi so yari jooni o waawi wano ɓen. Annda ɗum, na ɗum ittatan. Nanndintinnagol wa intinnata. Fii a nanndinkinnike, a wontata. O wi, sabu ɗum Allah wi, "Innama yuridu shaytanu an yuqi'a baynakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah, fa hal antum muntahun." Wal khamru ummul khaba'ith. Beere, ko beere woni neene soɓuɗi ɗi. Ko soɓi ko boni kon fof, wano beere ɗuuɗa. Waɗoowo beere, yaroowo beere, mo jeenata, ha ɗuuɗa. Yaroowo beere, mo fiimata, ɗuuɗa. Yaroowo beere, mo tultata juulugol, accitta juulugol fayda, ma juula wonde acca wonde. Boneeji ɗin fof fay sonti yani yaroowo beere hara ɗin ɗon fof ko foygitanike mande kadi. Ko ɗum waɗi nde wiya ko nde neene soɓuɗi ɗi. Wa qad la'ana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fiha asharatan. Gomɗi Nelaaɗo on huɗi fii beere nden 10. Yimɓe 10. Hay so qaala nokku ka o wi'i, "La'ana Allahu al-khamra." Allah huɗi beere. Wa sharibaha, Allah huɗi yarɗo beere nden. Wa saqiyaha, Allah huɗi yarnuɗo, yaroowo beere on. Wa ba'i'aha, Allah huɗi yeeyuɗo beere on. Wa mubta'aha, Allah huɗi sooduɗo beere on hay so yaraali. Wa asiraha, Allah huɗi e haamuɗo beere nden yaltini, moƴƴini, e wonɗo e gollude ka usine on tigi tigi, tokko woɗa, haɓɓaɗa, seeraɗa, jillaɗa, tuɗoyaɗa, uddaɗa. Wa mu'tasiraha, Allah huɗi kadi wonaaɗo e gollaneede, wonaaɗo e haamaneede on, jon usine on, patron on. Wa hamilaha, Allah huɗi rondiiɗo beere nden on ka oto muɗum naɓi ka stock. Wa mahmulatan ilayhi, Allah huɗi rondanaaɗo naɓana on kadi. Hay sina kanko o yarata, kono ko kanko naɓana. Kanko kadi o transfert nokku goo. Ɓeeɗo fof woni huɗaaɓe. La ilaha illallah. Ha, ɗum ɗo no hulɓini de. Ko noon kadi ka doro e ko nanndi e mum. Fa yajibu alal muslimina, waɗɗi julɓe ɓen, an yaqifu, nde ɓe daroto, fi muqawamatiha, e dartagol nde beere, gerdugol fii nde beere, ta nde yare, ta nde saakite, ta nde moƴƴina, ta nde publicité, mawqifal hazmi, darorgal e jaambaaruya, yani fellital, hazmi, wa shajaa'ati, e cuucal, bi hasmi maddatiha, taƴugol matière mum on fes, ɓora daƴƴere beere nden, toŋa taw nde moƴƴinegol e leydi ndi, toŋa nde importegol nde adde e leydi ndi, toŋa nde yeeyegol e leydi ndi, toŋa baarji ɗi, toŋa makiiji ɗi. Ha. Ɗo fuɗɗo noon, awa mo yari noon, so henndaama noon o focce. Kono foccugol tun yaroowo, ɓunndu ndun ndu uddaaka, robinet on fermaaka, focce haa accite foccude. Ɗum woni no haani nde gerte, sabu nde no lorri. Mi janngi e tagrir saa'i goo, Jooni woni won duuɓi 2. Europe, ministère de la santé ji maɓɓe ɗi, ɓe ndaari, ɓe tawi budget ko ɓe woni e tampude kon fii ñawndugol yarooɓe beere ɓen. Way no ɓuri ko ɓe woni e dépensude fii nawnaaji luttuɗi ɗen fuu, yani sabuuji ko beere woni e addude, e addande ɓe tanaaji e tampereeji e nawnaaje. Ɗum wona tawa ko bee laamu ngu ñawnda hôpitaux ji maɓɓe, ɓe tawi ɗum no ɗuuɗi haa, kono gertagol ɗum welaa fii. Honɗum waɗi? E ɓen lamɓe woɓɓe e maɓɓe tigi, ko ɓe actionnaire ɓe e ɗin usine ji wonɗi e moƴƴinde. Mafiyaaji ɗin no ɗuuɗi. Yaadude to fotte, awa en ɗum ton, a en ɗum mano ton. Tawa e laasoya, puisque ɓe yaaya to e gunndooje, a anndi si ɗum ɗo waɗi ɗo, haray ɗo ko men woyna ɓannde, ko men tawna ɓannde hannde kadi. Aane, si ɗum ɗo gollirɗaama tan, donc accu ɗum ɗum. Min faamondira e ga. Si on ti anndi robinet on fermoto tun, piiji goo, décision ji goo ko wowletee e tummodire e fus, ko ni, ko yo photo ji waɗete, e mande wiye jooni awa conclusion, awa jooni waɗe photo souvenir, mo ɗiɗen ɗo waɗe photo, waynondiraama lanni ka ɗon ɗon, ka saaka ɗon. Fii ɗum ɗon, effet mum yi'etaake fes. Hannde mu'tamaraati ji ɗi, e congrès ji ɗi, e sommet ji ɗi, hay fus sumata, hay huunde. Allahu musta'an. O wi, wa uqubati, e lettugol, man yata'ataha, mo no mema beere nden, mo no yara nde. Aw yurawwijaha, ma himo publicité nde, yeeya nde. Lettira ɓe ɗo bil uqubati radi'ati, lette donkinooje, yagginooje. Fa innaha, no nde beere, tajurru, hinde pooɗa, adda, ila kulli sharri, faade e kala bone. Nde pooɗay, nde naɓa on tigi faade ka bone, nde pooɗay boneji, nde adda kadi faade e yarooɓe. Wa tuqi'u, hinde liɓa, fi kulli razilati, hinde liɓa e kala liɓa yaroowo nde on, e kala huunde jaasunde, kala ko tene no hersini, ko haa on tigi sula. Hara o hersuɗa hannde kadi. Wa tusbitu, hinde, yani, haɓɓa, hara yahata, an kulli khairin, ka e kala moƴƴere. Kala moƴƴere ka woni mo fokkitani, ɓernde jogoto mo, joɗɗina mo. Sabbatahu, ko tonngugol mo, aamina mo, e laatina mo, laasina mo, hara o watta moƴƴere nden. Kafa Allahu al-muslimina sharraha wa khataraha. Yo Allahu yonu julɓe ɓen, danda julɓe ɓen bone nde beere e danger nde beere. Wa qad warada fil hadithi, ari e hadith goo, anna qawman, wonde yimɓe goo, fi akhiri zamani, ɓe aroya ka lannode zaman, ɓe ara yastahillunaha, ɓe dagina nde beere. Wa qad yusammunaha, no waawi ka ɓe innira nde beere bi ghayri ismiha, hanna innde mayre o. Ɓe inna ɗe inɗe goɗɗe goo. Wa yashrabunaha, ɓe yara beere nden. Ayni taghyirul asma la yadullu ala taghyiri dhawat. Waylugol inɗe ɗen, ɗum tindinta wonde haray tigi tigi o waylike. No waawi ɓe inna beere nden, ɓe inna masala ko sharabu tamaddun, njaram civilisation. Beere na yar ko windi ɗum ko honno wiyete? En tout cas, ɓe waawi moƴƴinde jooni piiji ɗin, imma labingol ka huunde nden waɗaa ɗon, maa ɗum labingol innde nden. Wano ɓe labiniri, ɓe sansi innde wi'ugol ko riba, ɓe inni ko faa'ida, faa'ida bankiya, ko intérêt. Wonde ɓe inna ko, yani, ko amalul hayati, ko yela fii heɓugol ngurndan ɗumaniiɗan. Anndi ɓe adde jooni e bankiji goo, ɓe innay mo no faalaa heɓude ngurndan newiiɗan. Awa yo joɗ ɗum ɗo, yo waɗu express ɗum ɗo, maa ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Mo no faalaa assurude vie muɗum. Sifa ɗin piiji. Ɓe innama awa kon ɗum ɗo watta ko ya udditu konti ɗo ɗo ma ko ya warru ni, ya warru ni. Ara ko aynu riba, kono ɓe moƴƴina innde labba, ɓe ndaara innde labba, aade ko yimɓe fof ko yeli kon. E ko sa waɗi no haɗa a heɓay ɗum, haɗa non ko mere fof. Sa waɗi ɗum a heɓata asla. Awa ɓen ne kadi ɓe waawi sansu ɗum ɗo ɓe inna tonton school. Ɓe wiya ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hara, yani ko woni nder ton kon sansaka. Sa ƴettoyi jooni piyowi a addi a piyowi a wi ko ngaari baali ni. Ndi ko ngaari baali. Ɗon tigi ɓattigi ɗum annde na ngaari baali. Kono ko e ɗaynugol yimɓe ɓen, ɓe labina inɗe ɗen, tawa ko woni nder ton kon ko tana. Fa yajibu al muslimina, no waɗɗi julɓe ɓen, an yakunu hadirina, yo ɓe wonu reeniiɓe, rentiiɓe, mutayaqidina, fenuɓe. Li ulaika al ashrar, wonande ɓe yimɓe jaasuɓe, ɓe bomɓe. Ɓay ɓe iwrna on tigi ka on tigi sikka, ɓe ƴettay buutoori ndin, ɓe watta, ɓe buuma buutoori ndin, wuri nagge. Ɓe wiyata, "Ko nagge ni." He, so weddodi a taway moƴƴa. Ngam ɗo, fii foccugol oɗo yarɗo beere, no jogii sarteeji, yo taw hara, taw yarɗo beere on ko julɗo, jantike ɗum ɗo. Yo taw hara fewndo ko yarɗo beere nden, mo mari hakke. Si ko feetuɗo yari beere, o foccataake. Yo taw ko hellifaaɗo. Si ko paykun yari beere, ɗum foccataake, ko hiddataake. Ko yaggine noon, kono ko hiddataake. Wiɗa noon, si tawi ko doolaaɗo, on kadi hiddataake. Si tawi ko mo anndaa ñaawoore nden, on kadi hiddataake. Si tawi ko mo anndaa huunde nden, ɗum ɗo ko beere, on noon kadi hiddataake. Si tawi subha no woni tun, jilɓaye no woodi, ɗum ɗon en pottinay hidde nden sabu jilɓaye on. Mi torki Allah yo Allah faami e diina kam faamu selluɗo, o waasi en kadi gollitirgol. O woɗɗintinna en ko harmi kon fof, o woɗɗintina en beere e dorogo e kala ɗi piiji ɗi tawata ɗi bonnay jikkuuji, ɗi bonnay e aadaaji meɗen moƴƴi, ɗi bonnay diina kan kadi. O ngal e peewal ngal e kulol Allah ngol. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. قواعد ماذا الآكل ثمن. Naam. Ɓeydi ka Nelaaɗo maaki Allah uddi. Al-akilu samanu, min alaa ɗo. Ñaamuɗo coggu beere nde ko. Jooni ko honno sendi hakkunde yeeyuɗo on e ñaamuɗo coggu? On tino yeeyi hara o ñaamaali coggu. No ñaama coggu hara na kanko yeeyi. Woɓɓe wono ƴetti mbuuɗi muɗum jonni goɗɗo yo gollan ɓe. Mo happani mo noon to noon ko jonnata mo kon. Maanaa ina ɗo 10 millions gollu lewru bee aduna lan 200 000. E misal, na noon? Wasi ɗum no dagi? Dagaaki. Si tawi no dagi no haray ko banque ji no waɗde ko no dagi. Kala toon no fixaaɗo ado heɓaade. Hari ko woni o riba. Ani ko heɓi kon sendete. Wonaa ko hotta sendete. No waawi o gollira nin ɗon o heɓa ɓuri ɗum, no waawi o ronka heɓude ɗum. Si tawi a fixanii mo jooni a wi 200 000 lewru bee lewru. O yangoyke ɗon o tawi ko 100 000 o heɓi. Tono a ƴetti ɗi fof. A wi kadi yani yo ñawloyo kadi o watta hoore ɗon 100 000. A tooñii mo. No waawi o gollira ɗin ɗon, on 10 millions ɗon, o heɓa on tono 3 millions, 4 millions. No waawi. Jooni an jom mbuuɗi ɗin, o heɓi 4 millions. An jom mbuuɗi ɗin tawa ko 200 000 heɓata. Hara ɗon kadi tooñe waɗi. Ɗum ɗo fof ko defi en ɗum, ko senndugol ko heɓaaki. L'islam on jaɓataa ɗum fof. Haray sa jonnii mo ɗi, ko yo haaldu pourcentage ko heɓoyi ko. Tuma heɓoyi o, tuma heɓoyi o, en ndaaray ko heɓi ko. En fecca e hakkunde, an ƴetta feccere, mi ƴetta feccere. Ma, min joom mbuɗɗi, mi ƴetta 60%, an ƴetta 40%. Ma, no haaldiɗen fottuɗen wo, ko en walli muuluwal ngal. Haa tuma ko heɓi kon aroyi wo, ko heɓi kon tuma ɗum waɗen ka muuluwal ndaare. Kono seeɗa ɗum ko wiyetee ko qiraat, ma wiyee mudaraba, a ƴettugol mbuuɗi jonna goɗɗo yo gollan on, senndon tono on, kono na yon happu tawa ɗo e tono on heɓaade. Tuma ko yon happu ko honno senndiroyton tono on. Ka pourcentage, na yon happu mo ɓe an fixa ko ɗum ɗo montant tel, oɗa ko montant tel heɓaaki tan. O lanndi ko honno ñaawre gollugol ɗi banqueji ɓayde gollitira riba. Ko ɓuri moƴƴude ko haronti gollaali ɗo. Kono har ma few gollugol e majji, ko waɗi ɗi gollira nokkeeli buy tawa ko ka dagi. Ɓe heɓira mbuuɗi nokkeeli buy tawa ko ka dagi. Transfert gol ngol, marugol waɗa compte courant, marugol toon ɓe, yani, yoɓaaɓe. No woodi piiji buy toon, ko ɓe gollata hara riba alaa e mum. Woni no jillondiri, ɓe gollide goɗɗum goo riba ko harmi, goɗɗum goo no dagi. Madama si tawi jawdi ko harmi no toon, ko dagi no toon, on tigi no waawi ƴettude o anniyo kanko ko ka dagi. Ko woni haray dagaaki ka gollugol, ko wongol représentant banque on tawa ko kanko signata convention ji ɗin, ka riba on woni ɗon. Ɗon on, ɗum on dagaaki. Kono a wongol tun fonctionnaire jo toon, imma comptugol mbuɗɗi, ma ka guichet, versement e retrait, ma moƴƴingol machine ji ɗon, ka panne ji technique ɗin, ma waɗangol ɓe logiciel ji, ma sifa wano ɗum. Ana so wonti heɓaali nokku yo ƴettu noon taw. Ko waɗi hannde, jooni won, maanaa banqueji ɗin jooni fewndo ɗo fayda woni gollidugol e majji fayda woni obligatoire. Kono ɗum waɗi jooni fayda a marataa jawdi maaɗa nokku ka tawata ɓernde ma no waali hannde sina aɗa ka banqueji. Ndaarugol alhaali situation ji guyaale ɗen, sumugol ngol, jattugol ngol, ko yimɓe ɓen tawa mari mbuuɗi si ko ka butikaaji, ɓe arde fusa butikaaji, ƴetta coffre-fort ji ɗin, yaada e muɗum. Ma lancari ɗon ƴetta mbuuɗi fof yaha. Ɓe, si ko ɓe anndi mbuuɗi no ka suudu ma, ko hara hay wonki ma kin, haray hiki weeɓitani itteede. Jooni, wi, jooni ko ka banque tun wallinta tawa ɓernde ma nden no waali, hay si tawi perte yahoyi toon, kono haray wonki ma kin no gara, kin no kan no daɗi. Ɓay noon jooni woni ko ɗum, banque on wata gollande hoore mum. Ko ɓe yimɓe heɓa toon ko golla toon kan. Jooni wonti, yani, woni darura. Naati fewndo ɗo, telen banque ji ɗin, ɓay tun en heɓaali lonto moƴƴo banque ji l'islam, ɓay no waawi wonde banque on hara, kono l'islam wiiri noon tigi, tigi, tigi. O woni e gollirde, hara o heɓa, yimɓe ɓen heɓay kadi. Kono ɓay ɗum ɗon heɓaaki taw. En wiya ko yimɓe yo manku mbuuɗi ka cuuɗi muɗum, bandi arana ɓe. O ara feere alaa ɓe yahay ka banque. Ka banque on ko ɓe gollooɓe heɓo toon. Hani daarugol ɗi alhaaliiji ɗo, jooni ko ɓe gollooɓe toon, ko ɓe ɓe golle, en wiyata jooni haray mbuuɗi ko ɓe waɗata kono harmi fof ko yo accutu. Si banque ɗum fof fermi fewndo ɗo, acciti. Ha, ngurndan welata fii koy. Ngurndan welata fii. Ɓe lanndi ñaameteeji defiraaɗi ko jillaa beere, si no dagi ñaamude. Jooni nde beere, si tawii nde jillaama e goɗɗum, ndaarete pourcentage mayre on. Est-ce que hinde anndoo nder ton? Si nde anndataa ko ton few, nde alaa effet fes, nde luuɓataa ton, yani pourcentage mayre on yonaa hay 1%, masala. Ɗum ko wiyetee ko istihlak. Haray istahlakatil khamru fi hada, haray harma hannde kadi, puisque wiyetaake ko beere. Si tawi beere nden, si nde wonti vinaigre, Ɓe gerti e mayre haa nde lammitoyi, nde wonti vinaigre, tawi alcool on alaa ton hannde kadi juwata. Ko yari wo, ko ɗuuɗi wo, haray sulinta. Haray nde dagike. Hara ko kayre, takhallalat bi nafsiha. Wa lam yukhallilha ahadun. Ko kayre wontani hoore mayre ton vinaigre. Ɓe maana ko e nder imma nde wonu e nokku tawata, na ɗon nde fotno wonde, imma ka wuli haa ma ka ɓuuɓi haa nde boni. Bonani ɓe kamɓe, haray moƴƴani en. Si jillaama, ko tawi ko berne ƴetta watta e goɗɗum, ko ɗuuɗi, haa tawi kayre on anndata ko fii mayre ton few. Woni ko e ko ñawndorte, woni e ko ñaamete, ɗum ɗon haray harma, parce que batte muɗum ko tawata no fanɗi haa feƴƴiti, yona 1%, 0,5%, on no alaa batte few. O sonnaajo goo mo jarribora moodi makko yaray beere. Tawi no sella ka o torto hoore makko sabu ɗum. Sella ka o torto hoore makko sabu ɗum, so tawi moodi makko jaɓaali, yo eto. Yo waajo moodi makko, o ɗaɓɓa ko waajo moodi makko, o yeeto mawɓe makko ɓen, e mawɓe moodi makko. Ɓe rewa ka gastereere ton fii yo accu. Si Allah waɗi o acci, awa. Si naa ɗum, himo jogii haqqe tortagol hoore makko, hara wondaali on ɗon. So tortike hoore makko kadi, ko yo jonnoto mo. Kono noon welataa fii. O ko sonnaajo e moodi mum haldi, yo sonnaajo on e ɓiɓɓe ɓen, yo ɓe yahu e leydi goo, fii no fayɓe heɓa no janngira. Ɓe fotti e ɗum, sonnaajo on e fayɓe ɓen ɓe yehi e ndin leydi. Fayɓe ɓen fuɗɗi janngude. O kono gorko on alaa jooni e jonnande ɓe dépense. Fayda o tefa o yehi naa jooni. O acciri ɓe ni, ko honno sonnaajo on watta? Ɗon sonnaajo on ko bew hewtuno ɗum mawɓe. Ko mawɓe ɓen haani e ndaarude o situation ɗo, ko fii honɗum gorko on acciti naɓirde dépense. So tawi mo naɓude non, o lanndi. Si tawi o addi ko tawata ɗum ɗon no yoni, no yoni, no yoni, awa, ɓe ndaara solution. No waawi hara no o sikkirno non kanko gorko on, naa non sonnaajo on e waɗirde. Maa ka o sikkuno ɓe yahay ɓe jannga ɗon, wonaa, naa ɗum o tawi. Maa ɓe, almuhim no waawi, enen en waawata taƴugol ɗo, en anndaa. Ko ɗum waɗi sifa ɗin kaaji fof ko haani ko mawɓe ɓen jooɗotoo ɓe ndaara, kamɓe annduɓe ɗum ɓe ndaara, ko honɗum haani waɗde, ko honɗum moƴƴi ɗo. Si tawi gorko on o sali few jonnangol ɓe dépense, ko ɓe doolama, ɓe forsa mo yo jonnu dépense. So o wi jooni, a, ko jooni ko ɓe woni ton ko woni faalaaka, ko ɓe artu, yo artir. Ɓe jogii haqqe artirgol ɓe, ɓe jannga ka ɓe wona ka ɓe woni ɗon, ɓe jannga e leydi ka wonno, ɓe hannde leydi ɓiɓɓen ka on tigi woni, mo waawi janngude diine. Kono noon waawataa wiide o artirtaa ɓe ga o dépensa ɓe, o dépensataa ɓe ton, o terto ɓe nii. Ɗum ɗon haray gasa. Ɗum ɗon, so manni ka noon haray ko imma ɓe yaha ka sharia, ɓe yaha ka maɓɓe ma ɓe yaha ka sharia. Ina lutti. Gongal ngal ko wi'ude ɓe hoore kamɓe yahooɓe golle ɓen ton ɓe aéroport ɓe ka terrain ji, ma ka ɓiɓɓe, hara ka ƴeewugol ka terrain ma ka oto. Ɓe lanndi jooni ono, wonɓe Europe ɓen jooni, ɓe yalta e hara subaka on yonaali. Gasa ɓe hewta ka golle hara subaka on feƴƴi, naange fuɗi. Ma hara ka terrain ɓe woni, ma ka bus ji. No sella ka ɓe juula ɗon, waqtu farilla on, no subaka on. Ka lasli dagaaki ka goɗɗo juula waqtu farilla e hoore mbaɗɗateeri wondi ka leydi. Si ko e avion, ɓay avion a darnataa mo, hokka hoore weeto inna daro, dare ɗo haa men weƴƴita ɗo men juula. Si tawi avion on nde no cippoyo haray waqtu on feƴƴi, ɗon on juulay ka avion ɗon, ɗon ko feere alaa. Yo non no qiisee ɗon wano terrain. E terrain kadi, so on tii naati ton, Wonaa fewndo ka faalaa on ngal daroto. Ko programme maggal on. Donc, si tawii ko e teren, miɗo yi'i si tawii ndehingal hewtoya. Ɓen ɓe ƴawi ka terenwal, tawi subaka on naataali, fajiri feeraali. Ndehingal daroyoo ɓe cippoo, taway naange fuɗi. Maanaa waktu on yalti few, ɗoo yo ɓe juulu. Ɓe juulu ka terenwal ton, fodde no ɓe taaƴirani on. No waawi, wano bisje ɗen, kaarji jogiiɗe programme, iway ɗo ɗo yaha haa nokku kaari, si tawii ɗon kadi ko non, la Allah haray no waawi eɓɓeede e on alhaali ɗo. Kono amma wano taxi, ɓay ɗa waawi ƴettude taxi ɗo, cippoo, ƴettaa ɗa kadi goɗɗo, ɗon haray on tigi haanaa juulugol ka nder taxi few, maa ka auto personnel. Ko yo on tigi cippoo juula. Si tawii le ɓe ngal hewtoyay, woni ko terenwal ngal, woni ko biswal ngal, ngal hewtoyay tawa naange fuɗaali. Hay si weeti hentike, ko naange hara fuɗaali, tawa on tigi no waawi cippaade juula ka leydi, obligatoire ko yo accu haa o cippoo juula ka leydi. Haray sellataa ka o juula ka terenwal. Ko si tawii ɗum woni feere, ala, nde ngal hewtoy hara naange fuɗii toon, maanaa waktu on feƴƴii few. Si tawii ko ka lannoode waktu, ko waktu darura, hay so waktu darura, ko waktu obligatoire on, ko yo habbo toon, o juula. Gorko jaahiliijo on watti hoore makko suddiiɗo, ɓe kewɗo gorko on watti suddiiɗo, jooni noon si tawii o silmi, ɓay o silmini, jooni noon ko si o arii ka julde, ko sappo rewɓe no tawata faa kadi sappo. Ewo ko goɗɗo tawi ko e majjiyanko o woni. Maanaa o anndaa fii diina ko kelɗi. O maanaa na o julɗo, wi'en. Na o julɗo, o suɓii ko o gorko ɗum. O suɓii yo ɓe ittu awra makko, ɓe watta awra debbo. Ɓe waɗi ɗum, ɓe opéri mo, ɓe itti awra gorko, ɓe watti awra debbo. Jooni noon o naati ka Lislaam. Ko o kontetee ko gorko, bi itibaaru ko wonnoo kon law. Kaa ko kontetee ko debbo, bi itibaaru alhaali makko on fewndo. Ɗo ndaarete si tawii wonii no sonnaaɓe ɓen no ɓe woniri non, o yi'ay ellaali. Kono nani no sonnaajo on wa'i non, tawi o wa'irii non, o ƴettay ñaawoore ko woni kon fewndo ɗo, ñaawoore sonnaaɓe ɓen, so ari ka juulugol, yo wonu ka saffuuji sonnaaɓe ɓen. Yani, ko piiji hawniiɗi, hawniiɗi, ɓay ɗum ɗo en yi'ataa ɗum e defte kiɗɗe ɗen. Iɓe jogii ñaawoore khunsa mushkil. Ŋuunu ŋaana jiiɓiiɗo, jogiiɗo awraaji ɗiɗi, awra gorko e awra debbo. Ɗum, si tawii on tigi no jogii awra gorko e awra debbo, no, taban luttataa wonde ko mushkil. Ko heewi kon, say maandeeji kellefiyee ɗin ari woo, anndoto ko honɗum woni. Fewndo ka taw o hellifaaka, ɗon ɗon, mo hellifaaka, ɗon tawa mo waawi wonde ka worɓe ngo woniri, maa ka rewɓe ngo woniri, ella alaa. Ka maandeeji kellefiyee ɗin ari ko heewi kon, ko si tawii enɗi ɗin yalti, o yi'i ƴiiƴam fiilayeeru. Ɗo haray anndaama ko sonnaajo. Si tawii enɗi araali, woni ko enɗi, wano enɗi gorko, sunduwatu rajul. Maniyu yalti e zakari makko, oɗo anndaama ko gorko. To jooni ɓay haray médecine on foori, ɓe éliminay awra wonɗo secondaire on, wonɗo principal on, wonɗo mutta. No anndora kadi ka bawlugol. Si tawii bawol ɗen ko yaltirta ko o awra ɗaa ko ɗon yaltirta, ɗaa kan yaltirta few. No ko forme kono anndaama ka o bawlirta ɗon ko ɗon, ko on awra ɗon, ko on ɗon o ƴetti. Si tawii yaltiray ɗaa, yaltiray ɗaa. Kono ɗaa yaltay bus, ɗaa kana ko, ɗaa ko ɓasgol tun. Ka yaltir buy ɗon ko ɗon. Si aroyi tawi noon e wi'en foti, mi heewa fotude. Kono sen farli, bawɗe yaltireɗa, kammiya on ko yaltata ko ɗum yaltirɗa, wi'en car fof yaltira nokkere ndi ɗin. Ɗo jooni habboɗen haa fewndo kellefiyee on, no gasa feeña. Kono o masala ɗa, Ko mi anndi ko mi yaade, hay nokku mi yaade ka ɗum windi. Taw e buhuthul muasira, recherche ji kesi wonɗi e waɗde feere ɗon, majamiul fiqh, majamiul fiqhiya, waɗa ɗin feere ɗo, mi yaali on masala ɗon, waɗa ta'arrud e muɗum, ɓe wowli piiji bus ko yowndiri fewndo ɗo, affaire médecine ngol, sansugol piiji ittaɗa, ɓe nde zarru aba, aawugol tere, itta ngal tere, waɗa watta ngal tere, waɗa ɓe wowli fimmo. Kono ɗo, o masala ɗo mi yaali fimmo ko fe. Kono noon, min ko ɗum ɗo mi, si tawi tun o ƴetti ñaawore debbo o fes, e khilqa tan, o ƴetta ñaawore makko hukuma. Wa billahi tawfiq. Shukran ya docteur, jazakallah khairan wa baraka.